Big Air. Mi salminiima, mi salmini banndiraaɓe hettotooɓe, yeeɓooɓe, wonɓe caggal leydi, wonɓe leydi meɗen, kadi haa teeŋti ɗo e wuro meɗen Juude Jaaɓe. Kamɓe banndiraaɓe no potiri, debbo e gorko, suka e mawɗo. Daraniiɗo président Macky Sall, kaɓanaaɗo président Macky Sall fof, mi salmini ɗum kadi e weltaare mawde jaɓɓaade mo ɗo e wuro he. E mo ngarduɗaa o, miñam, sehilam, giɗam, daraniiɗo mi aussi, hono Moussa Sy. Bisimilla ma e Juude Jaaɓe. Ɗo fuɗɗi, fof ko ɗo fuɗɗi, ɗo ngarɗaa ɗo Juude Jaaɓe ɗo. Caggal ko député o kaltata. No wayno winndere nde Allah winndi ɗum ko ɗo ni, parce que ɗo ko 2 mars 2009 min mbi ɗo président Macky Sall bisimilla ma ɗo e wuro he. Omo waɗde président Abdoulaye Wade, omo ɗaɓɓa laamu. O wi omo yirlo Fuuta fof, o waɗe évalué, o eɓɓo caɗeele remooɓe, awooɓe, aynaaɓe, rewɓe, mawɓe, sukaaɓe fof. Min mbi mo ɗo bisimilla. Min mbiyii mo ɗo kadi bisimilla kadi 2 mars 2010. O ari, o yii, min njaggodiri e makko, min cosi parti amen APR. Min ngondi e makko haa ɗo, ɗo kalten hannde ko le 27 août 2021. Alhamdulillahi rabbil alamina, noon woni duuɓi 12, so mi juumaani e limoore. Donc, so mboɗo yiile, mboɗo waawi yiileede e nder darnude APR, mboɗo waawi yiileede e ɓen ngondumi, ɓe mbaddumi APR ɗo e Juude Jaaɓe, mboɗo waawi yiileede to Pikine, mboɗo waawi yiileede kadi France, so Allah waɗi mi to, haa Allah waɗi mbaɗaami député de la diaspora toon to France o kadi. Ko démarche o, darnde nde fof, ko yaɓɓa toon, yaɓɓa Fouta, yaɓɓa Pikine, yaɓɓa France fof ko gootum. Ko goo, yo yimɓe ndaro, njaggan président Macky Sall. Ɗiɗi, so woni, ƴeewen holko waawi safrande en caɗeele meɗen, holko en ngalaano totta en, holko njoginɗen ɓeyde. Ɗum noon, eɗen mbaawi waɗde évalué no tuubakooɓe mbiyata ni, ɗo njaareten hannde ɗo. Ɓe mbino mi bisimilla, ngare njaggondiren haa mballen oɗo. Allah waɗi kadi waɗaama ko. Aɗa anndi ɓuri welde fof ko daranaade neɗɗo gonooɗo e laamu, yalta, woppa, wiya mboɗo wonta. Allah wallu ma, mbaɗa ɗum haa wonta e laamu. Donc, no wayno ko aan, aɗa jeya, so Allah ɓenni, évidemment, waɗɓe laamɗo woni. Ɗum noon weeɓaani. Et dans l'histoire politique, weeɓaani. Allah hokki ɗum noon Juude Jaaɓenaaɓe. Wune o kadi mboɗo rutta ɓe ɗum ɗoon, darnde nde kadi mboɗo rutta ɓe ɗum ɗoon. Parce que so wonaani kamɓe e darnde maɓɓe, Allah ina ɗum, évidemment, ɗum ɗo waɗata. Absolument, eyi, bon, neɗɗo kam waawi tan haalde ko yiyannde mum, seydi Kume. Bon, minen kam emin nganndi yiyannde président de la République nde na hawruno. So tawi ɗum waɗaama aussi, koko min ndarino, min kaɓana. Min darani duuɓi e duuɓi, gila 1993. Min kam, Allah waɗi emin jeeyno e daraniiɓe ɗum ɗoon yo waɗe. C'est-à-dire, ko aan waawi haalde hoore ma haaju maaɗa. Goɗɗo waawa arde place ma, na haalan ma haaju maaɗa, parce que wuuraani ko nguurɗaa ko. Donc, waɗde ɗum nde déjà kadi, ko yettude heen président Macky Sall, parce que ko min kam nde o ari nde o waɗi ɗum. Jooni ko min 15. Min jooni njooɗiimi ko dowla no wiyee Europe du Nord, du Centre et de l'Ouest, mais Allah waɗi mi ko France. Kono mboɗo huufi leyɗeele keewɗe, mboɗo huufi Angleterre, Hollande, Allemagne, haa Roumanie, haa Turquie. Mais mboɗo yaakaroni kam en ko ɗum waɗi ko 2017, jooni min njaari duuɓi 4. D'ailleurs, so 2022, mandat o foti gas, heddi ko hitaande wootere, yen kawru heen. Mboɗo sikkirani e nder duuɓi 4 haa 5 ɗiɗo, min kam mi yii heen hooram. Kadi halfinɓe mi députégal kadi njii heen koye mumen, parce que ko hesɗi heewi dañaama en tant que député de la diaspora. Mais aussi, ɗo ngonɗen ɗo ko Juude, mboɗo darino caɗeele lawankooɓe walla Île à Morphil naaɓe. To Pikine, aɗa waawi haalde caɗeele député, population Pikine, parce que un député par définition ko député du peuple. Wonaa député APR, wonaa député PDS, wonaa député PUR, ko député du peuple no poɗirɗaa. Député PDS ne waawi waɗde défendre neɗɗo APR, député APR ne waawi waɗde défendre, parce que ka député du peuple. Kala dañɗo caɗeele are ma, a daranto ɗum e caɗeele muɗum ɗe. Donc député diaspora, ahan, ene waɗi maana, président waɗi ko moƴƴi, waɗi kadi ko foti waɗde nde waɗi ɗum nde. Min kam mboɗo anndi won darnde nde daraniimi yimɓe, pas tout le monde, ɓe poɓɓat tan ɓe ngulla, ça c'est la vie, c'est pas grave. Mais l'essentiel so gasi, mboɗo anndi kam so mi waɗi réunion évaluation paari, mi noddi yimɓe ɓe, wi e nder duuɓi 5 ɗi, holko manque, holko ponno waɗde mi waɗaani, walla holko ko alaa no mi waɗi. So bilan o waɗaama, je pense quand même ko bilan o ma won positif quoi. Parce que min kam mi tinni ɗum hoore nder darnde am e maɓɓe, e kadi kamɓe hoolaare ɓe njogii e am haa ko ɓe kalfinami hujjaaji maɓɓe, adda ɗum to Assemblée nationale, walla mi nawa ɗum to ministre, walla mi nawa ɗum to DG, walla projet muɗum, walla papier muɗum, walla. Donc, wonaa woyde maayɓe tan, walla woytanaade maayɓe, wonaa ɗum. Ɗum ne kadi malheureusement ko heen jeyaa, parce que hay gooto ñolde ladde, so député waawi wallude haa maayɗo mo alaa moyen ŋaaji artiraama, moftaama cuuɗi men. Ɓe hay ɗum ne ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Très bien. Il faut ko question baɗɗo fayida, parce que no mbimami nde, nde président ari na laamɗo laamu hawri amen France, min kaaldi e muɗum, min kaali caɗeele ɗanniyankooɓe. Min kam to banngam ko kaaldumi e makko, mbimi, "Aha, min noon ko mi Fuutanke. Jibinaami ko Juude Jaaɓe, toon njanngumi. Adunam, nguurndam am, yiddam fof ko Juude Jaaɓe." Mais au-delà de Juude Jaaɓe, gure cariiɗe Juude Jaaɓe, emin njogii problème uji tali, emin njogii problème uji cellal, emin njogii problème uji jaŋde, emin njogii remooɓe, ayooɓe, aynaaɓe, projet ji, financement ji. Ene wayno Juude walla Île à Morphil, meeɗa jeeyede e Sénégal. Toujours ni mboɗo haala ɗum kanko président, te wona min tan, Fuutanke fof ne haalani ɗo ɗum. Nden so min ummo juuɗe min njaha Dakar, walla ɗo tan en darni, wiyete ko janngo Demba ne yaa Sénégal. Jooɓeɗa lacciri, mbaɗenɗa duwaw, totteɗa aye, elle jahoowo caggal leydi. Par ce que waɗi ɗum, laamuji ɗi gila 60 Senghor haa yetti Abdoulaye Wade, wonko fullani so Allah, mais minen kam, enen kam, min meeɗa yiide heen koye men. Donc, min mbaɗi mo évalué nde, o wi kanko omo anndi, puisque o ari. Hannde alaa caɗeele majjuɗo mo e leydi ndi, kanko président de la République, par ce que o waɗi évalué caɗeele leydi ndi e diwanuuji ɗi fof. Donc, juude so ari, taliiji ma mbaɗe, agriculture ma waɗe, enseignement o ma waɗe favorisé, santé o ma eɓe. Jooni eɗen jogii hôpital Kaskas gila 2004, hôpital Kaskas o 2004 haa jooni ronkaama yo gas. Eɗen njaagori noon e magistère makko hadde 2024, inchallah, ma Allah addu mo ɗo waɗde inauguré hôpital Kaskas o. Tali o feewnama, emin keddora taƴƴe pour sa yalti taƴƴi tali o, an a yii ɗum jooni, sa seli mbaawa nadde haa juuɗe taw ko tali. Ɗum ko ɓurno tiiɗde ko waɗama woni tali gila Dakar haa natirde juuɗe jaaɓi e gure keddiiɗe. Tarbol ngol ko agriculture o. Agriculture yimɓe mbaawa wonde haa jooni e jale e walla e goppuuji comme no nden. Il faut min ngaddane agriculture mécanisée. Min cohli tracteur uji, y a un ou deux tracteurs pour gure keewɗe. Yonaani. Emin njiɗi ɓeyde financement ji rewɓe. En njogii projet ji no mbayno leydi baɗɗi fayida. Hannde ko rewɓe njogii développement. Jeune uji nan ɗo DER no foti arde ƴeewa évaluer toute l'île à Morphil. Ɓe puɗɗino mbaɗde ɗum d'ailleurs à Ndioum avec le ministre Cheikh Oumar Anne. Ɓe mbaɗi ɗum évaluer. Emin njiɗi ɓe ngarta ɗo, ɓe mbaɗana évaluer sukaaɓe meɗen. Au-delà de juude, hein, par ce que saɗa haali il faut mbaɗa généraliser, caɗeele ɗe fof poti quoi. Sa wi Juude, a wi Fonde, a wi Ɓito, a wi Cubalel, a wi Abdallah, a rutima ga, a wi Duungel, a wi Kaskas, a wi Walalde, a wi Giro, a wi Siwre, a wi fof, a wi Madina Ndiaye, fof rendi caɗeele. Donc, mais pour artude wuro ngannduɗaa kañum woni ɓernde sosde APR, par ce que hannde APR so haalama Île à Morphil tan, ko Juude Jaaɓi haalte. Par ce que addude ɗo président Macky Sall, ça n'a pas été facile. Mais alhamdulillah, Allah waɗi heen sutura. Haa ko fonno waɗeede ko waɗaama, kadi ko yiɗanoo ko dañaama. Mais ne heddi, won ko waɗa haa heewi, mais won ko heddi, monsieur le président de la République. Emin mbaɗa ngoon eeraango, min ko ɗum woni combat am kala ɗo ndarami, ko waɗa ko faɓɓere, ko heddi ko kadi haale. Sukaaɓe nan ɗo, worɓe waɗɓe fayida, rewɓe nan ɗo waɗɓe fayida, mawɓe nan ɗo waɗɓe fayida. Hay, par exemple, tan yeru, hay to biyeeji Makka, par exemple, min no welami tan, chaque année mi wiya ha biyeeji nayi walla joyi walla jeegom nani, pour mawɗo wuro, pour jaaltaaɓe, pour jagaraf, walla pour mawɗo rewɓe, fof, fof. Ɗum ɗo fof ne jeyaa e hujjaaji ɗi min njiɗi walleede, laamu ngu walla min, te minen ko min porte-parole ɗum ɗon. Donc, pour famnudema tan, Seydou Koumé, no mbiɗa ni, c'est une question importante, par ce que holko wonno, est-ce que ko min ngaddornoma ɗo, haw waɗa ko, min njii heen koye amen? Par ce que min mi waawi wiide min mi yiyaani heen hooram, non. Par ce que wonaa min hooram wonno dara, wonno dara ko intérêt général o. Intérêt Fouta yo yaltu haa jeeya e nder Sénégal. Ɗum woni ko président waɗata jooni, acte 3 de la décentralisation, équité territoriale, kayitaaji passeport fof, au lieu njaha haa Dakar tawa ɗo, koye ɗum ɗon wona quoi. Donc, min kam no mbaawmi tan raɓɓinirde mo, mboɗo yaakori bilan o, alhamdulillah wonɗo heɓi quoi. Bon, min kam kala gannduɗo min anndi mi ardinani intérêt personnel. D'ailleurs, so mi ardino intérêt personnel ni, mi naata e APR, par ce que ko ngoppumi, alhamdulillah rabbil alamin, position mo Allah hokkunomi France o. So mi heddinomi on tan, mi arta e APR ni. Mais addi mi APR ko intérêt général, intérêt wuro ngo. Donc min, mi wona teskorteɗo, kaɗɗo wuro dañde nafoore sabu nde intérêt am personnel. Ɗum yalla de, tawi ko ɗum ɗon. Hay député ngal yalla ittanam Seydou Koumé. Mi yiɗa. Par ce que min njiɗmi ko yimɓe ɓe wondude e yimɓe. Ambulance. Min mi haalde Ablaye Diouf Sarr, gila aɗa waɗi mi député, kañum woni ministre de la santé et des affaires de l'action sociale. Ko sehilam. Kadi ko sehil ɓiyam debbo no wiyee Kumba. Juulnaaɓe ne mbaawi seettaade ɓiɗɗo debbo Kumba ko addi ɗo e sabu Allah nami sabu ganndondiral makko e Ablaye Diouf Sarr. Deuxièmement, min kaaldi haala ambulance gila 2017. Laamu wonaa noon tan. Hamin ndakkondiri, omo hokka mi ambulance Juude Jaaɓe e dow waɗde appuyé ɓiyam o e padi waɗde population. Bon, ambulance hoddiraama yo ar. Dernière minute, o noddi kam, o wi kam, "Aha, mi yamiri Samba Ndiobène Ka." Kam, il faut haala ka laaɓa cer, par ce que kaldam koye aduna o fof quoi. Wona juulnaaɓe kaldam, kaldam koye aduna o fof. Kadi neɗɗo yo laɓɓin ndimaagu muɗum, heddo e Allah, wonda e Allah quoi. Min, alaa ko woƴi mi, o nafi mi, alaa ko ummini mi, alaa ko tampini mi, so wonaa intérêt Juude Jaaɓe no potiri. Kala ambulance o kadi no waawno ardude, so juuɗe Moussa Sy, juuɗe Oumar Koumi walla denɗam Doro Diaw, tant que c'est l'intérêt de la population de Juude, d'ailleurs wonaa Juude tan, ambulance o so ari, ma naf Cubalel, ma naf Ɓiro, ma naf Duungel, ma naf goɗɗe. Ville Air.